Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyen koɓe ɓayaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓinu jandeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hannde koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama yinde ko noon manama e jettoɗe sérémbe men jittaka e la gotol calminama juura berta juuɗe ñagadu waw yuppo e Sénégal e aduna foof hawɗon boros waw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna foof ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe dañde weltare wiide on tan yon jokku wadde abonné ya Pindi TV ɗum noon ko arande on ko ɓuuri tengtude hannde ene jeeya hen hôpital Aristide Le Dantec koɗo saaha nani wiye koko uddete haala muɗum nane nder jaydeli ɗi goɗɗum e banggal diplomatie Oumou Kalsoum Sall mo ganduɗa fowama junggo toon to diwan mo Canada haaluji muɗum nani jaydeli ɗi ha tengti accident mo ganduɗa yette ɓiɗo Thione Seck o dañi ɗum toon to diwan mo Maroc ne woni Wally Seck nane nder jaydeli ɗi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe nan ɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en gudditirtu jayde gendire lesol yiya Moussa Baldé woni gardiɗo woni jagorde joguinde banggal agriculture ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko noon o wi campagne paaɗo e banggal ndemam nani udditama te noon no udditirani ko ne feewi ɓerde mabɓe ne leeli hen goɗɗum kay ko ganduɗa ɓerde leelima hen woni banggue tan ko faye ñamale nder ɓe mbi noon ko tolne temedere ujunere yimɓe keeɓi oɗon ɗiɗon ñamale oɗo saaha garene banggue goɗɗo woni jayde l'observateur ari noon e accident mo Wally Seck dañeɗen kalanno ɗum joni joni toon to diwan mo Casablanca ɓe mbi noon auto wo koko tan nde waɗi accident nde waɗi tonneau mana koko firli nde fuɗɗi yande poto mo ganduɗa ko poto feu tricolore walla mbiyen yette ko ganduɗa ko kañum woni lampaji daratoɗe tali ɗi ɗum ɗon noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɓe mbi yette accident o noon muusi kono wonɓe ganduɗa yette dañi hen gañandele musde gartuɗo hen o woni Ndiaga Oro manager makko goɗɗo mo ganduɗa konngudi muɗum nane jayde nde woni konngudi Balla Gaye 2 kanko Balla Gaye noon o wi tan ete ko faye combat o wonno goƴa makko ko libde haaloɓe banggue ɓandu makko eno wayni ɗum ɗon ne wonko addi hen jaabowol nane nder jayde nde ha joni goɗɗo mo ganduɗa banggue muɗum woni Oumou Kalsoum Sall nangaɗo toon to diwan mo Canada ne wonno secrétaire gonnoɗo toon to banggue ambassade mo Sénégal gonɗo toon to diwan mo Canada to ɗum ɗon noon ɓe garti hen nane nder jayde nde garene ha joni jayde enquête kañum noon wi tan ko Macky Sall oɗo saaha kay ne wonde goƴa muɗum ko holi ponɗo wonde oɗo saaha premier ministre wonnate noon pawade ɗo yette ɓe mbi yette heddi tan ko lebbi sappo e jeetati yimɓe payay élection ji ɗi ganduɗa ko élection ji présidentielle ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono gardiɗo leydi ndi oɗo saaha kay wone hoore muɗum ko holi poɗɗo wonde ɗo joni ardade tan walla wonde premier ministre ɗum woni konngudi makko e nder jayde enquête woɗɓe ɓe ganduɗa kay ina tawe nder enquête woni ɓe ganduɗa ko tato wonɓe toon to diwan mo assemblée nationale te tato ɓe ganduɗa oɗo saaha ne wawi wiyede assemblée o koye juuɗe mabɓe woni ne jeeya Pape Djibril Fall Ceerno Alassane Sall o mo ganduɗa kanko woni Pape Diop garane jayde quotidien le quotidien kañum noon wi tan ko mafia kacce oɗo saaha kay aɓena toon to diwan to dumbirdu to woni hen mabɓe ɓe mbi oɗo biyeteɗo kay Ousmane Diagne Papito Kara ɗo joni Héloïse Papa Faye kankone fowama juuɗe ɗo joni saabu yete saabi ɗum tan koɓe mbiya ko fausse nouvelle aji ɓe jaltintuno e goɗɗum ko ganduɗa rewane lawol ko ɗum saabi ɓe pawa juuɗe pawade junggo goɗɗo woni Oumou Kalsoum Sall toon to diwan mo Canada to kankone ɗo joni kay ɓe kaali gueɗe makko e nder jayde nde ha joni garene jayde Besbi le jour noon wi ko Aristide Le Dantec kay tawetake Assomption ɗum noon woni ɓe mbi sappo e nayyi e lewru août ndu gonɗen ndu hôpital Aristide Le Dantec koko jogori uddede ɗum noon jogori fewnditede ko way noon haaluji kewɗi noon ina taari oɗon hôpital oɗo saaha ɓe mbi noon uddugol ngol ɗon kay wonɓe ganduɗa hagguillaji mumen uddi oɗo saaha kono ɓe mbi tan ko hôpital o ko woni hen ko e bagasuji nawete koye hôpital uji goɗɗi so waɗi kala mo ganduɗa rafama wawa nawede e ɗiɗon hôpital uji Birahim Seck addi konngudi
muɗum e banggue hakkude Yewwi Wallu o wi tan ko defi tigui woni ɗon o addi konngudi makko kanko mo société civile e nder jayde Besville jour garen ha joni tan e jayde Les Échos ɓe mbi Imam Mamgor Ndiaye kanko noon ko pawaɗo juuɗe ɗo joni ko sous mandat de dépôt woni ɗum noon chambre d' accusation ɓe mbi yete ɗum noon kamɓe mbaɗi ɗum ɗon ɓe pawimo junggo saabi ɗum noon ko konngudi ñaddiɗi o fawno e communauté layen ko ɗum addi ɗeɗo caɗele hawa fawa junggo kanko kay ɓe mbi kay ha joni tan e banggal yette essence ciyowo e banggue tiyoji ɗi ɗum ɗon noon koye sara galleji ɗi ganduɗa etene wawi addude caɗele ɓe mbi kay ɗo joni laamu nane ƴetta hen walla nane waɗa hen ko foti wadde saabu wona lawol ko wayni ina siyane fayay population ji ɗi saabu ne wawi addude caɗele ɓe mbi gonga wo e accident Wally Seck nane nder jayde caggal Les Échos garane jayde libération noon ɓe gari tan koye cukolon nayo ganduɗa mbasi pittali mumen e tan daluji janɗe dow mumen mana galleji ganduɗa koko yani ɗum noon caggal toɓoli ɗi ɓe mbiyete ko drame uji ɗiɗi mana musibaji ɗiɗi ɗi ganduɗa dañi ɗum noon ene dañi tan to diwan mo Keur Massar e Yembal cukalel dañguel duuɓi jeetati e gonguel nguel ganduɗa dañi tan ko duuɓi nayyi woni lebbi nayyi woni sukaɓe ɗiɗo wona nayo kono sukaɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa mbasi pittali mumen e galleji ceerɗi goɗo ko toon to diwan mo Keur Massar oyo ko diwan mo Yembal woni ko ganduɗa ɗo joni hulɓinima ɓe mbi Colobane passerelle o ɗo joni koko boni wadde tan ko way noon ne foti kay ƴewtede mon ji natal ngal ine waɗa e oɗo banggue ɓe mbi noon to diwan mo Hann galleji kewɗi oɗo saaha koko dañi ndiyam ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko caɗele tigui walla mbiyan tan ko ganduɗa kañum woni wona ndiyam ni kono ko faye banggal pétrole ciyowo toon to diwan mo Hann ɓe mbi noon ɗum ɗon ne foti ƴewede ha tengti nena natay diƴƴeɗe goɗɗo mo ganduɗa haala muɗum nane nder jayde libération woni oɗo ɓiɗɗo debbo wiyeteɗo Oumou Kalsoum Sall kanko noon fawama junggo toon to diwan mo ganduɗa ko kañum woni Canada to caggal probléme aji diplomatie ganduɗa yani dow makko ɗum ɗon noon nane juuɗe lawol koye ɗi konngudi guddeten banggal roɓɓindu jaydeli meɗen garene e banggue goɗɗo walla mbiyen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓin koɓe banggal Aristide Le Dantec woni hôpital mo ganduɗa hôpital mawɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi noon koko jogori uddede dame muɗum goƴali noon kewɗi curte ngal ɗon banggal saabu hewɓe oɗo kamɓe rafaɓe safrotoɓe toon ɓe e wonnoɓe toon ɓe ɗo joni goƴa mumen goni holto pay eto hoto jogori fanede haysoɓe mbi bagasuji ɗi walla mbiyen matériel uji ɗi yaltinte nawe hôpitaux ji goɗɗi ko woni haala ka woni ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hôpitaux ji ni nani so tawi Aristide Le Dantec uddama ma won caɗele e won banggue ma won caɗele mawɗe kadi saabu place uji ina ngakke nder leydi ndi ko ganduɗa kañum woni ɗo yimɓe cafrori ina ngakki wadde noon so uddama ɗum ne jogori hamnade seeɗa hana sikke tan uddugol ngol ɗon jogorani boyɗe saabu ne wawi addude caɗele kewɗe walla ɓeydude caɗele e nder leydi ndi to yimɓe noon hewɓe ngala doole nde jartiri leydi ndi yaade safroyade goɗɗo banggue saabu ne anda wone radio ji Aristide Le Dantec mbawɗa wadde ɗum won analyse uji Aristide Le Dantec wawi waɗede wadde so hôpital uddama ina fewde ne wawi addude caɗele musɗe te hôpitaux ji keddiɗi ne kewrani noon foof place uji kono mataw kamɓe laamu aɓe gandino ɓe mbaɗirta organisé ko way noon koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe tottude won adi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah waɗanen jaami kisal hetti heɗno e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiaté wondude Ibrahima Thiombane